money for, I want the unknown. Madawayani, music I'm gonna jarani. Binngel, me ani no pay. How long go get? How long mo ton ma? Me benende, me padma, bene calma, ben darma. Chakalma, ebe peuja ya karma. Do yewi, toya toni. Je t'aime à la folie. Famani anani, olgo kebi. Binngel. Gacce so ambarde mo taw an gacce warani mo taw te dum do gasan gasan jona moƴƴande kaw moƴƴan sabi mi jogi ojoji godde e enregistrement godde ni mi fawde absa da wawi heɗade hankadi accu kuude e jungo ɓeso a faami jinmiɗema ko hankadi haaju o wonti haajam haala wonti haalam an boni heɗoran ala hokkami haala invitation nde ko invitation ɗum noonno an jaasi ummu ko an woni bonɗo he a teyi an teyi ɗum sa wayni sa wiyami so mbaya no kulɓinani ni an umu koni an ala fof komi waɗanani kala nek umu haala tan wiya ɗum wona gonga lali wona gonga ndekete ummu an koni woni golle ma e galle an galle o jahsi ɗum kadi mbiya aɗa nawra hen ɓinguel aɗa nawra hen tanam ha aysatu mo wonda e dara ƴeew hay kanko ɓurma haqqille ha juro ko daña hol ko daña hen ha de ko famde de gere makko wonɓe jiiro makko jiyan la ilaha illallah ay min ɗum nanata ka mawde ni mbaɗaɗo jerteɗa fama gumiɗa mbiyade ɗum ayi ha kaligal ha pourquoi ɗum no yoɗema e par ni ɗiɗa aɗo kaw mi ɗum nogal nden ɗo nder galle he mi wattoto conti adama darta kam mi notoɗo adama darta kam hayso waɗi fof o darta kam hanni boko ala mi yiyata kam min mimire galle he ɗo ko ɗum tagi monsieur hani ko mbawi an saydi kam o nibatta saydi kam o nibatta joni wonna tout ce temps aɗa wona e galle o aɗa warani mi haalani ɗum mi jagga ɓingilam bonna ɗum ha bona mi a est ce que a warani ɗum ɗumoyattuɗalam an jaasi an jaasi an baɗata ko wa mi ko an jaasi ɗum yaltugalam jaasi imbécile on naƴan mbiɗa ke min nayi min de mi wino on yo gaccu kuuɗe e jungo ɓesɗo mi wino on somin certi maw andu Angleterre e pomme de terre ko terre o rendini ɗum ande Absa andani ko mbadda ɗo ho min noon mbaɗa yetta Allah mbaɗa yetta jinnaɓe mbaɗa yettuma kadi an jooɗiɗo o sabu waɗi sababu mi ɓooyino haalande ɗum fof adama kono meeɗa heɗade ko kalami ko o meeɗa jabde mi komo toppiri tan o veut rien joni hannde nen to woni oɗo ne lefti kam ɗo lefte oɗo galle ala fof ko waɗanimi ɗo ene waɗi ni kami haalnani mon kono ganda o mi yeehi ha cawimi o duñi kam ha reedam boni la ilaha illallah il faut waɗi ɗo mbaɗa muñi ɗum e galle he somin lelima ndo suudu min e adama o nodda adama o wiya yo yaa hedde bébé Aïcha mbiɗa ho yo leloy toon taw alors ko waɗa bébé Aïcha o yiɗi ko adama yo ar wonde mo façon mette fof mi wuuri e oɗo galle kono somi haali rek adama jaɓata heɗoro noon ko ay wadde ko liggiɗoma min kam mi wino ɗum wona mere ɗum mi ɓooyi wiide ɗum wona mere ɗum wawa wonde mere tan mi wino ɗum wona ndiyam ɓolam fam
kono noon hannde laabi Allah laɓɓiniima min noon mi haalino ummu mi ɓooyi rentinde mo mbimami rento mo yummum dañi barke e galle rento kadi ɓiɗɗo duwanaaɗo kono o jaɓaano kono moƴƴi ni ma tax yimɓe pofta aɗa haalantano Adama nanaan jooni mo o faami absa Allah jarama jarama faam mbiɗa ñaagoma yaafoy no feewi no feewi no feewi aha mi tooñima noon mi fayima toor kono noon ko wasi andude komi jamfaaɗo komi puntaaɗo komi kollaaɗo ko woodani sa yi noon ɗum yaarini tan ko wasi andude ummu ko mbaɗɗa kono mbawruɗa ɗum ummu holko heɓma min de hannde waɗi kam gacce an ko tawi naɗɗa e ko naɗɗa ko mi deyani ko yidde ɓe Adama tan yettiɗo la ilaha illallah min mi najat an no mbaɗa ni fof sa yiiɗi Adama so Adama yiɗano a wawa nangude hoorema an no mbaɗa yontede ni tu es très bien comme ça han worɓe ne jiɗma ha keewi sa siftori meeɗi haalande ko way noon jogo fulla ma e fayida ma min ɗo e galle kala ko ummu wiya waɗi mbiyanmi ko wona gonga min hannde a waɗi kam gacce ko gacce mbarɗa kam mbami kono imo ala toɓɓere ni vraiment ɗum kam ko gacce ɗum fof e waade noon kam an kam ƴeewa hakkude ma ko kalantunowami ko jamma ñalaw sa jooɗima walla a yiiɗi gorko walla yiiɗi des sa yalti nangu hoore ma dañal gorko aɗa sinde tan Adama tan accana bojjimaɗi kono somi andirde ko ni mi meeɗa ha mukko ƴeewudemo itere bonde walla ƴettude ko boni mbiɗa fawa ɗum e dow ma ñagotoma tan ko ya yaafomi ɗum tan mbawmi wiidema koydi ko noon absa vraiment Allah jarama a jarama mi weltima e ma no feewi kadi mi yi darde nde sabu hande so wonano an avec tout l' effort mo mbaɗɗa ɗo e nder galle o jamais mi feerata min sikkude ummu omo waɗi capable waddemi ɗum ɗo kono noon Allah jarama a jarama weltima e ma no feewi d' accord beeɗe annene a jarama no feewi sa yi mi waɗi ɗum tan ko ha laaɓa mbawa gonɗinde kala ko kalantumami e ummu mi waɗirani ɗum pour aybindemo mi waɗirani ɗum pour yawademo mbaɗirmi ni tan ko ha laaɓa comme ça mbawen nonde jaam ko ɗum tan mbiɗa ñaguma kadi e o acte mo mbanmi ya yaafumi hen en tout cas ana heesani ko min heesi min mbaɗɗa gacce par ce que min ñande fof so ummu wiyama ni mi wiya ala hay goto memata ummu han ni annene yooɗi holko ɗum firti han te Adama ko bane gorko han est ce que ɗum ne yooɗi a miijaki kada hay mawne gonnoɗo e galle ɗum fof a miijaki aɗa tan jokki tan bonande tan ɗum hande mawne gonɗo allahira o hande so finino o wiyama a waɗi ɗum o weltako han ɗum wona yoɗanene um aɗa hoor eyyi bisimilla ɗum ala joni accu boji ɗi accu boji e ala probléme e arni yeeso ɗum fof ko an waɗi ɗum noon tubago wiyata l'histoire retiendra ko mbaɗɗa ko ma simte mi haalan ɗum noon e accu boji ɗi accu boji ɗi accu boji ɗi moƴƴi tan min ko nanmi ko hannde e ko woodi koɗo o est ce que mi haalanta ɗum babam par ce que ko danger mi deƴƴami wonde hen mi haalanani ɗum par ce que ko heeɓi ko nenam simi rarta ndema heɗum heɓata babam te wawa hankena
mi wasa yummu mi wasa baaba il faut mi haalan ɗum pour o waaw accu hen hakkille mum mais kadi simi haali est ce que ma baabam gumam par ce que kanko ene wawri makko de mbeɗa wawi haal o sikka mi jahsat ko ɗum tagi kulmi haalde ɗo wonnide mum komi dañɗo probléme de mais Binta haal par ce que sa haalani danger ene wawi woɗa bamma de accu mi haala yomi haal par ce que simi haalani moƴƴata non wotomi haala par ce que simi haali ene wawi o wasanmi gum te kadi simi haalani si baaba maayi wona goggo am waɗi ɗum ko min waɗi ɗum kono nak yomi haal wallahi Falmata to gonmi ɗo ko gacce jaggi kam hay immade mi daro tan mi ronki koydam nde fof nana keli Allah yam hirsude min de ñalawma hande mbaɗa wonde weltare gandanɗa e hoore ma hami wawa haalde wondi oɗo galle ko guurmi mette ɗe guurmi e oɗo galle ɗe façon mette mo miijila aduna fof ummu fawi kam ɗum e oɗo galle mi meeɗa haalde ha adama gëmami kala ko kalmi ko ummo ƴettana défense min kay min somi haali hunde rek wiyata ko wona gonga joni hande ne leerani bone moƴƴani hande kay ɗum ko victoire yam hande mbiɗa welti weltare hande kay ɗum mi waɗa ɗum feete hande bone moƴƴani min de wonno mi suusa bone mi anda ɗum ɗum de so way ko waydani somi fottiri hen nami hersat tan mi anda hayno mbayami ni mi anduno ɗum wona mere ɗey neɗɗo ko wiye wat jiita e golle ma mettina tawal ka waɗani ko moƴƴi sa waɗi ko moƴƴi tan kala nde jiituɗa mettinta woyi haalandema mais non to gonmi ɗo mbaɗa welte e gueɗe absa ko neɗɗo moƴƴo mbaɗa weltemo hono feewi sabu waɗi sababu so wonano konko hande vertige ji jaltata Aka mbabban ka mbabbu mbiyan ka mbabba acci jam ka ala mbira acci o jaz mbiyan ya lawul ma ya ka jaz ka ko ma ibo hemi kam fof an hemni kam ɗum rawanu ɗum hersata ɗum babba huuɗa balla ala ka gas ya min de gaccam to paami hande ay to paami
الله Aysata ande ke gila nden aɗa woni ɗo yumma omona wannuma omona wiima kala ko wadma mbaɗa ta an haalantama potay ɗum tan haalima a gamata kam kono somi haalima a gamata kam kono min gaɗa kalna kam mi wima kala ko mbaɗeɗa e gallo walla kala ko mbiyeɗa e gallo woni noon gallo woni caggal gallo kala ko mbaɗeɗa ar haalna min mami ñawnan ɗum hooram à partir de hande goɗɗo fof biɗomo ya waɗɗo ka fara wadde e gallo somi ari haalno anani umo heɓoy dow seri allo Thierno Moussa mbaɗɗa hat seeɗi koko ɓenni ɓuttini an jum an tukku mais c'est ça min tinan ɗum ni min ɓuromi jefni gonnomi quoi mais ɓuromi nodditma ɓoye seeɗa ok ɓuromi nodditma ok à tout à l'heure o kama Moussa ko ɗum yaade Thiès mbaɗa andi hande kam so yiyanimi kam wala ko autre chose ko woni oto haalama haalna ko tinno noon yew oto haalnama haala komi tuttotoɗo mi yahat to mamam komi jeewaɗo baru natti wonde ɗo ko an tan keddoromi ɗo henna noon jiɗmi ko pamodiren gila joni an woni ɗo ayi gogo ma joni so yalti so wona Adja tan wona e waño je suis seul mi yiɗa haalna kam haala ruttade so taw ko ɗum tagi aɗa ari aɗa yurmina yeeso ruttin ɗum suudu ma gogo baba an moom joni elle ay han ganduɗa yeesam ngo simi waɗi triste rek haɗa anndi ko jiɗmi won ko jiɗmi haal a jibinma an mais t'inquiète pas wona ɗum garmi haalde par ce que mi anndi mi yoɓerde ma ɓuuɓ mi yahani ndega mi sohlunom rek ko jam nak wona jam ko jam wona jam ko wayno baba min de wonko jinnumami haalan ko fati probléme goto rek mo ganduɗa min ɗeɗo balɗe foof min yiiɗi haalande ɓe mi sa dañ occasion je t'écoute mi wi nak jomma haalan par ce que mi yiiɗa ko heɓno ko nenam heɓma tawde mi waasi nenam mbiɗa woni toxel ko an keddormi ah ça devient sérieux kono simi yeehi han jiimi danger ina araga ma mbeɗa wawi arme haalan ma sinon rek kala danger bawɗo yan dow ma rek mi sikkat ko min danger padoyde yamte yeeyi ɗum on danger to ummori baba min de mi yinma haalan goggo am jafoɗa nak gogo ma kadi holɗum kadi gogo ma goggo am mbeɗa wawi wiide mi yiɗanoma haalan par ce que mi yiiɗa hakkude ma e joom suudu ma no bono mais ko woni ko jiimi moom il faut mi haalanmami ala feere mi an keɗotomi ko gonɗa e limlimde ko
an kettomi ke haalnama ko jedda haalde ko on est parce que deux baba an sa yii ko gonduɗa ko ala sago e gorgol am kala ko yiiɗi haɗa yiiɗi kala ko yiiɗa a yiiɗa a yiita a nanta saabu gugga am ɗum na mi yinmi haalan wona ɓolum gugga am ko liggiɗo ɗum wonno haala ma a jala mbimi so taw ko ɗum ganduɗa ɗo baba ko sérieux gonmi de a jalanni a gumani ko kalanmi ko mbimi ɗum adduma ɗo baba gugga am ko liggiɗomo ko jaaɗo o ceerno o liggima ha ndesɗa ɗum gila nenam ina wuuri mbeɗa woni toksel mi andi nak cikka tan ko mi siftora mais mbeɗa siftori mbeɗa woni toksel mais mbeɗa yii goggo am ko kam ko wari nenam ko liggiɗomo nak ha a yiita a nanata ko mbiɗa joni joni goggo ma waɗi holɗum goggo am kam ko wari nenam te mi rarta kadi andi haɗa hen tego mbiɗa goggo ma goggo am ko liggiɗo warta umoyde imbécile sukonome a an ndeke ka ngata wuta dombru o tu oses venir me dire que way goggo ma wari an ko ɗum garduda ok là je viens de comprendre an ɗum adduda e galla ma an ha Binta ni garduɗa e galla an wadde ko gartuɗa ɗo henna ko tite pas là pour arde yiidemi garda ɗo henna pour wiidemi e ko goggo ma wari yumma imbécile yumma maayi naturellement e yeesam aɗa wiye ko goggo ma wari ɗum eyyi ɗum noon sinno ko mboɗa anduno ɗum joni ɗo jodata ara bonno inde goggo ma an ko goggo ma wiyanno ko fof ko gonga ok wadde imbécile o an ko goggo ma wiyanno ko e ma ko fof mboɗo yedda taw ko gonga avec tout ce qui est passé mboɗo haalade wiyami goggo ma ko ligguiɗo ok ɗum mamma wima sa yeehi fus galle bamma garta ɗo hen e kadi a réussiri ɗum par ce que guila nde garɗa ɗo hen ha joni galle o woni koye jibade tan a guila nde naɗɗa galle o dañi caɗele mboɗo suura sahaji mi anda ko an haali sahaji mi anda ko ɗum aɗa heppi ko hunde waɗa tête pour gara ngabba mbiya kam baba kaari waɗi tous ces problèmes c'est toi omo yesam dégage là ilaha illallah wonde o ko ɗum addi catastrophe et pourtant Adama m'a toujours dit que reeno binta woni wayi wonde dangereux han noon appareil hoɗde appareil ruttade daara joni ɗum mbiyata sa nehani Binngel ma oto andu koɓe gaddanta ko fof sa wonino ɗo wonani wayanno an sa wonino ɗo wonani yaranno an woni fo an woni anno mada wayani musikam kene jarani Binngel am mi yani no fewi hannanguke halon mo toñma me benende me padma bene kalma e ben darma caggal ma e be pewja ya kalma
t'aime à la folie. Famani Anani, Olgo Kevi, Binngel. Holmo kolo to mi no hande hakkille jiba dande yila mi yadu wawa wande do ala sehila la bande